الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on mantama on ƴamanama ko almudo mon Ousmane Diam Malick ba arte darsu men qissa siddiq Aboubacry siddiq ndeysan giɗo almustafa sallallahu alayhi wa sallam mbiye sallallahu alayhi wa sallam ko adi fof mbeɗa wasiyon e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala ndeysan hade men yaade to kaalidu Khalid ibn al-Walid en mbi Musaylim al-Kadhab ndeysan penɗo o yeeha ko annabi nehama o ruttima e joomi ko moni kefeero wala hawla wala quwwata illa billah en mbino warima ko Wahshi barnoɗo Hamza ndeysan o mi wari ɗiɗo hen gorko ɓurɗo yimɓe e ɓurɗo bonde yimɓe mi wari Hamza ndeysan bammum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndeysan mi wari Musaylim al-Kadhab oɗo Wahshi ndeysan ko jarannoɗo Ngurndam makko ɗum wattini ɗum wonde are nelaɗo nelaɗimo holno mbarɗa Hamza ndeysan nelaɗimo yaha rumtimo nelaɗo yumtimo ndeysan worɓe ɗiɗo ngara e Wahshi ɓe mbi jeehe ƴeewe so mandilani maw haalene no warde Hamza hen goto e mabɓe ari jiime makko o ƴeewi teppe mo ƴeewi koye ɗum o wi ɗum ko kaari o wimo aha o wi no keptinirɗa kam o wi aɗa woni bebbe yummane waɗi ngeloba walla puccu kemnumami yumma nden mbayrum yiide koyɗe maɗe ndeysan taw on woni sagar la ilaha illallah eda ko ngiɗi kono noon o maayi komo mandila watti yarte wone bone so neɗɗo waɗi ɗum so neɗɗo waɗi ɗum so renaki ko battane bonde o dañata yo Allah rokku en battane moƴƴe bandiraɓe sehilab la ilaha illallah muhammadu rasulullah woni bakkaruji so windama la ilaha illallah yo Allah dandu en e bakkaruji bonɗi ɗi jeeɗiɗi ɗi warde hoore fijirde yarde sangara ñamde kalis alyatimem takkude rewɓe ko mbaɗani dogde ñande harde e wilde e wadde mbilewo liggoɗa oɗo kanko o maayi kanko o haangama o perti liggey makko an maaya kanko o maaya ayyaya a bonni aduna ma saabu galir a ummi bonni galle ma saabu wutte saabu kange saabu kalis a bonni lakarama yimɓe naata aljanna an mbiyeɗa yiyata Allah a haaldata e nelaɗo a urnata ko wona hur ayni wona sangara aljanna wona kosam aljanna wona ndiyam aljanna bandiraɓe koɗe perti konɗaɗo jeygol ala innal khasirina alladhina khasiru anfusa wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin wallahi pertuno konɗaɗo jeygol wala hawla wala quwwata illa billah en mbi Khalid ibn Walid ndeysan e mintereji mum ndeysan ɓe mbarmi ɓeɗo mayit ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi neɗɗo maayi e nde ɗo walde bandiraɓe sehilaɓe aynam nelaɗo sallah sallam o wino sahif ndin ɗo leydi penowo ma yaltoton e barowo yimɓe ma yaltoton Hajjaj ibn Yusuf walla Mukhtar Hajjaj ko mubir wonno bandiraɓe sehilaɓe o waɗi julɓe hewɓe aynam ɓuri bonde fof ko fenade ha tengte wiide Allah wi taw Allah wiyani la ilaha illallah hay so noon neɗɗo wimo julduni wirdurni horduni nango ɗum ɗo baade tan Allah haalani nelaɗo haalani ko penowo wala hawla wala quwwata illa billah Allah subhanahu wa ta'ala kanko haalata no rewrete mi yejjitani koye qissa siddi gonɗen Allah kañum jantoro ne rewrede kala biyo ene jangguinma dewal Allah wona dewal Allah al Mustafa oppiɗongal o funtima o bonni diine ma bandiraɓe sehilaɓe aynam nela sallah sallam wi on takkuɗomi fenade kanko te yo joopo jonde makko to jeygol Allah wi woman adlamu mimman iftara ala allahi alkadib walla ala allahi kadiba ala ɓurɗo bonde bakkar e on mbiɗo Allah wi taw wiyani bandiraɓe sehilaɓe on penowo to Allah noon e to nelaɗo o ala hurum oɗo so yeddama yeeso yimɓe walla e banda walla e radio ɗo o ala hurum kanko hurum makko o hormaki Allah Allah wi malakum la tarjuna lillahi waqara malakum la tarjun lillahi waqara on kormata ko Allah wasde hormade Allah ko wasde ɗoftade Allah mo ɗoftaki Allah ene fenata Allah ene fenata nelaɗo ene majjinim o ala hormo kala ko haala e nder e banda firtere koye banda bandiraɓe sehilaɓe aynam yo Allah dandu en e e, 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 e,
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم لا إله إلا الله محمد رسول الله قال إيوني وي أنو غوندين جابودي الله إن لا سنو دي أن إكو ورنا إكو قرآن ليسان قرآن والله كنغورا فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان والله على كل القرآن نعم وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين لا ليس نور حال الله لا يريد ما أدواي فريس أدواي أواوا حال الله ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين لا إله إلا الله محمد رسول الله حال ندبردم أنا قوم بيدو حالا نلاد بودي حالا الله ويلتي دين حالا بندرا بسهلا نيسان الله نودي غرين جابد بين سمعنا واطعنا منني من دفتي من غير دفتني الله سيدي جينا دي الجنه ويل نون ريار من كاشاد انام تي عثمان اون دون فيتو مو جاباكي الله mo jaabaki nelaɗo o wuurani aha ko noon allah wi aw man kana maytan fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha la ilaha illa allah muhammadur rasulullah jol makka ya len gen ken dula takkale ken kula topul sankuna alkuna duguna safara la ilaha illa allah muhammadur rasulullah on gumdo on gurdo Allah ni wurni dum omo yidi qur'an omo yidi sunna omo yidi abubakar omo yidi ababakar omo yidi ali omo yidi usman bedo odo ebe poti oto ko maydo o ka ko gurdo bandirabe sehilabe nam Allah wi yen jaabo nelaado sallallahu alaihi wasallam yen jaabo Allah so noddi horen poyendane bandirabe sehilabe nam استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير لا إله بين جاب الله كوي هذا أورو نيالو مغندا هاي كورو روترادوم تنيانين على دو سودره على دو مولره على نغاسك على دو سودره هاي نوكو سودره كالدو بادا كو الله وونتون لا إله إلا الله محمد بيدو malaikaji coggodo men ene piyedu men beedo malaikaji coggodo men ene newri ene biya ngare hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun daysan biya nuzulan min ghafurir rahim beedo ne piya beedo ne jara beedo la ilaha illallah wallahi jida podado aljanna e podado jengol porani la yastawi ashabun nar wa ashabul jannati humul faizun ya allah wadani mi aljanna bandirabe selam en bino ma en kal e wirduji nelado wana wirdu samba wana wirdu demba wirdu al mustafa sallallahu alayhi wa sallam kedo ko gido ma bi wirdu nelado ويسافيني سبك بيان الله بتري اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا الله بيان الله بتري إيه الله مولم كيفر أغل دندم كيفر أغل باصل الله دندم لبت قبري على دور سنان اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت بيان لا بتري سبك لا بتري كيد بندرا بسيلا بشرسمان رفتو اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت بدون لا إن ويبت إن سلي بندرا بسيلا
mbiya noon subaka mbiya noon kikiɗɗaɓe tati bandiraɓe sehilaɓe ey nam en mbi musalim al kadab ndeysan o sankima o maayi ñande hen sahabaɓe kewɓe joom qur'an en maayi nde ɗo walde ndeysan drapeau la ilaha illallah même ha leydi ha dargue daro bi izzi aziz o bi zille dalil nera sallah sallam o wi oɗo diine maw yettoɗo jamma e ñalawma yetti galle huuɗo galle sima galle ɓakke galle nguru fof ma diine o naare en eynam yuriduna an yutfi'u nura allahi bi afwahim wa yaba llahu illa an yutimma nura allah salima ma lera nga sakto e aduna fof ko universel wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira diine o ko universel kadi ko jurum kadi وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن ده أول ده هدي لك وروبه السكاب أنايا بندراء السهلاب لا إله إلا الله كنا خالد ابن الوليد وجو إنان سلام مكو أبو بكر يوم يا خالد أنا هي بيدون مسلم فارو إراق وني ليدي فتنة جي بندراء السهلاب لا إله إلا الله نلا صلى الله عليه وسلم هذه درجة درجة ودون غني ما يفرات ما يغو مانغو بيك هالاب hayre kange yalta hen montagne kange yalta hen yimɓe gonay foɗodirde oɗo kange yimɓe temetere so kaɓi saabu oɗo kange capanɗe jeenayyi maaye hen ko goto hen daɗata goto fof wiya ko min jogori nawde kange o oɗo hadith rawahul boukhari tongode makko ndeysan ko 2894 hadith o ne selli e deftere wiyeten deftere fitnaji nam hayre kange yimɓe poɗodirden capanɗe jeenayyi maaye hen kala ɗo temedere woni capanɗe jeenayyi goto fof min jeeyi o kange ndentuɗe fitna koye fitna gonɗen saabu hande o diina o waylima wona diina al moustapha ko heewi hen wona noon waɗirtano bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah khalid ibnul walid e ndeɗo wolde hade gasde ndeysan ƴiƴemeje cuwa yorde o resi ɓi majaa nde aboubacry nen ɗum mettino no fewi wima an khalid an a ala ɓernde sahabaɓe ɓeɗo maayi ƴiƴeme cuwa yorde aɗa resa oɗo debbo yafa iraq ndeysan o furima kono wiyata ko samina wa atana minen worɓe ko ni min mbayi hade wolde garse aɗa wawi nawlirde haydara bonnata waali goto yamannajo debbo makko maayi ndeysan arɓe lodde ɓe hen debbo goto ne fuuɗi ha yooɗi jungo gauche e jungo nano omo fuuɗi ndeysan oɗo watta fuuɗade oɗo watta emayi ala ko puuɗiɗe waɗa emayi est ce que emayi ne bonna salliga emayi juulata kono fuuɗade ene juula nam o yii jungo debbo o tan on gayni lodde joom suudu makko ubba tan o resi on ɗon ɓe mi yiya ɓuura yawde o wallahi mi yii puuddi tan nobmomi kono ko worɓe jaawi nobde bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonde sade kumbis arande yumna waya e mamma vraiment papis ma déci ko waɗi on il a pris sa cousine ko woni prix walla prière ala ko desɗo cousine makko tan waya wi ɗum hoto wayi hoto suuto koko mayere ay papis koko mayere min ko maayo an ka maayo waɗe diine ma ƴeew ko allah yamiri mbaɗa nam nawlirde fof e kala ko woni aduna he koye sariya o addirno on gorko hoto jarane bonnude aljanna ma jaha liggoɗa ƴetta sorte makko nawa to bilejo ceerno min kam yiiɗa mo mari yo nawlir anne Samba Diallo ñawa liggoɗa oɗo ha ne wona a wona gentleman ƴettana jahata ceerno mbiya mi oɗo mbeɗa noppi ɗum liggomo mbale mbeɗa resamo a waɗi bongal a waɗi diine bonɗo a waɗi mariage bonɗo ka liggi ɗum o wondani hakkille makko nam a bonni aduna ma tawi ka gentleman no ceerno Ousmane ni ya ƴamoy ma rokke haymi somi ƴamimi rokkere liggoɗa neɗɗo jinmi wiide ko liggey o bonna aljanna ma sa mayi paya to firaun en to qarun en to iblis en a yiyata allah a yiyata nelaɗo anata wala hawla wala quwata illa billah jarani ɗum koko mayere koko aysa mayi mi haalama magnes ay foromago joom gallem a tellina o adda goɗɗo ay pijamaji ma on ɓorno ɗum Samba Diallo min e ma enen fof sen mayi rewɓe men desta galleji done otoji nawe simo nawe fo nawe sen gardinani toon haydara en tawi haron allah wi ya ayyuha alladhina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad ngara jeen ko gardinɗen janggo mbale allah ne wela en walla wela ken ko batten ko allah ni yiɗi walla yiɗa so tawi allah ne yiɗi ɗum ñaagoɗen allah wurde hen ha ma en hen amal allah ne wele en ndeysan sen tumi ko bandiraɓe seeɗa goppen piɓiɗi goppen talkiɗi goppen liggeyaji goppen ko ɗisere goppen ƴiƴe meƴe gertoɗe hirsu ɗum ɗo yow ɗum ɗo addu piɓol addu garaji boɗeji ɗum ko ɓaleji ɗum fof ko shirku bandiraɓe sehilaɓe nam
الله وي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. أي نعم أي خالد ابن الوليد أي براء أي بينفف أي سالم أي حذيف بينفف يقول ودان تلكر هاي من وقت تلكر بودان لهل بودان بيبل سون فيني سبب بير بسم الله الذي لا يضر ما اسمه شيء في الارض ولا في السماء وسمع العليم. ثم يلتا قلبي بسم الله امنت بالله توكلت على الله ولا حول ولا قوه الا بالله. جنغا فلق جنغا ناس جنغا ايه الكرسي الله رين ما يسو ما اتشغل ما نيامو ما انانو ما الله نواي رند الله نواي سورد الله نواي ركن بيامو يا الله يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والاكرام. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.